weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jammi bamburu townde waali sooma mamaje gurela sarɓe falo ɓoggela kon waktu yoni ha to fonde sammali kame jeeriyela bamamɓe ina jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal a limore yahoɓe makkatul mukarrama hikka ko ujunnaje 5 e nogas e ɗiɗo neɗɗo ɗum ko caggal nde Arabie Saoudite holliti sohli tan ko million goto e nder a windere nde kala to leydi Mauritanie jagorɗo tambiɗo ko fati e ndema leydi ndi e rima a jokkodirala golle hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal ko fati banggue haɓade colli gam teskede remoɓe leydi Mauritanie ne gullito o saaha colli ene kewi ten kadi ko colli giwoji banggue leydi Sénégal to leydi Mali ko fati banggue ndema holliti weltare mum no fewi finoɓe commune mo Yerosu kene foto wonde 39 taw ko ton ujunere ko fati wiro 49 ujunere ton ko fati Makka e wiide catal bitengal CMDT ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi to Guinée Conakry guila tan procureur yamiri ko fati banggue loskoji wargoji e kitare ɗe Alpha Condé ardino leydi ndi ko fati jeeyi makko kami haɗede mo yaltude leydi ndi kanko e nogas e jeegom goɗɗo kala goni koye jimade kabaruuji mena manawen ha to Côte d'Ivoire kami Somalie ha to Tchad RD Congo Burkina Faso Royaume Uni ma en jaha to États-Unis d'Amérique kami Irak ha fenma to Yemen musidɓe tedduɓe wotodirte joni jaññoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa joguiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel teya joguiɗo caɗele cardiaque kono ne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗoru fode jokkodire e gorel teya gorel teya sa yiɗi hebde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma janggan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli +39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré +34 643 29 22 96 so tawi koto Irsia Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abou Sokarol Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Ngaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde jeegoma duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba son jiiɗi heɓde golle mon mantiniɗe taw kadi ko fate banggue kabaruuji mon hay jewte mon buuɗal yurmeende kame jewte Weltaare TV kala son jeehi to lowre mon YouTube on tappi Weltaare ɓiɓɓe fulɓe TV walla Weltaare TV ma on jii toon kala ko majjirno mon e téléphone ngaji mon kala mbawon rewidade jewte men kala ko ɗon noon jayde Weltaare TV eri dendagal heɗiyankoɓe mum kala ɗo mbawɗon wonde nder windere nde kala jarlitiɗon e hattani ne wawi wallidde jayde mum jayde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe guila e kaɓirɗe ha e matériel uji kala jaaduɗo e jamanu gam yidde ƴellidde jayde nde ha wona daña kesamago yadugo e jamanu jayde nde ne werti juuɗe mum e moni kala ɗo woni eno woniri ene sohla hen nde ɓurata wawde ɓattitade jayde nde to leydi France siftinde on e leyru korka ndu eɗen baddanno yewtere musidɗo men ceerno Khalid Abdullaahi Sy mo ganduɗa ko fate banggue tarihaji annabaɓe deftere Allah nde o tafsiranno taw kadi ganduɗa on tafsir noon ko janggoɓe jettinta ɗum woni samedi janggo woni aset janggo so jomiraɗo haaji toon to Senje Divosa ɗum noon dendira men ɓe eɓe ɗamina toon kala garɗo noon yo ar ene hoori gandon kam on ñamata toon tew hayso tawi woni hanki hewɓe moɗon jaali kam no feewi kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal gartaten ko yaadu toon to Makkatul Mukarrama hitande hikkande Sénégal taƴana tan kene foto wonde ujunnaje jeeyo e temedde jeetato e nogas e ɗiɗo neɗɗo woni ko taƴa ko jogori yaade toon to Makkatul Mukarrama jiidani e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni 2019 kene foto wonde sappo e ɗiɗo e temedde jeetato sappo e ɗiɗo ujunere pawɗo temedde jeetato ɓiɗɗo Sénégal najo yehino hajjoyde eɗen gandi Sénégal ne jeeya e leyɗele nder Afrique ɓurɓe hewde yimɓe ha jeeyoɓe gaga hen Nigéria kame Égypte ko wona ɗum konon Sénégal hikka dañi tan ko ujunnaje jeeyo e temedde jeetato e nogas e ɗiɗo kanko on jagorɗo tambiɗo gueɗe caggal leydi Sénégal hakkude makko e sarɗi yankoɓe wati e yaññade hen ujunnaje ɗiɗo jahata koye sete taw ganduɗa ko spécial ko fate banggue kene wona ujunnaje tato e temedde jeetato e nogas e ɗiɗo ɓen noon jahata koye privé ji kono kadi goto hen kala ma heeb fodde mum ha timma duuɗi dottadi noon ko capanɗe jeegoma e joyi fayi less wona fayi dow taw koye ndungu mawɗo leydi ndi Sénégal hanki kikiɗe wo jokkodiri to banggue téléphone hakkude makko e nando makko hoorejo leydi France woni Emmanuel Macron ɓe dañi haaldude gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko wona ɗum ko kadi ɓe kaali ko fate banggue haare musde hannde o wonde hakkude Ukraine kami Russie ko fate banggue caɗele teskade gam ɓeydugol coggoji e ngakko kewɗo gonɗo e windande oɗo saha peeje kala bawɗe ƴettede haaɗeɗo gueɗe mbawa dartade gartaten koye batu jagorɗo ñande alarba jewtuɗo mawɗo leydi o gam oɗo saaha teskademo yimɓeɓe ne katojini ko fate banggue duggoyde kame wurde e rokkirde dépasse uji mumen ɗum jeeyi sababu noon lewru gam arditade lebbi mumen kene fottaw koye nduɗa hen lewru mai moni kala heeɓi jobdi mum ko arditi beele kadi jomumen mbawa tigui timminde sarɗiyeji galleji men état o noon yaltini kene fotto wonde 120 milliards ko pré France CFA ngam beele moni kala wawa hebde jobdi mum hano timmirtani sarɗiyankoɓe leydi Sénégal lolde mabɓe hanki ɗum ko caggal jagorɗo kotki kame laaɓale sénare kame boowe kala biteɗo Abdullaahi Saydou Sow ɗum ko caggal nde addi toon société mo yiɗi darnude taw ko nottotoɗo inde SONAGED SA kamɓe ɓen sarɗiyankoɓe ɓe cuuti jungo ko alda e wadde débat walla gooɓe jiile ko fati banggue on société no yande tawno ko tambade laaɓal kam e cellal ɓalli yimɓe kala gartaten koye maire wuuro Dakar woni Barthélémy Dias hanki kikiɗe caggal nde huccodire jaydiyankoɓe holliti wonande balɗe temedere mum ɗe waɗi ko fati banggue gardidi mairie Dakar ñande sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru ma yaltin kene fotto wonde milliard
milliard ko préje franc CFA ngam ɓattitade ɓiɓɓe Dakaruwa ha moni kala daña ɗo wawi dillude kala heɓa financement ngam ɓattitade yimɓeɓe ha ɓe ganda tigui waylo waɗi ko ari e gardini makko ko wona ɗum kono wo suuti konngudi makko gulɗi jewo ɓakki ɗum ɗo woyi ɓakkude kala saaha nde tawno cuuɗɗo konngudi mum kala heewi ɓakkude koye laamu ngu ngam hollirde mawɗori ndi jabtade ko fate banggue kanko on ƴettudemo ɓiɓɓe leydi ndi ɗiɗo ngam yo gollo e ndiɗon mbeeri woni capitaine Touré mo ganduɗa hannde e kala saaha ɗo ƴettani waɗa haala kono ne kadi e Guy Marius Sagna wo arti e yañade ɗeɗon gueɗe kanko on woni maire wuuro Dakar Kaolack darnama toon taw ganduɗa ko commissariat kesso pul nottotoɗo taw ganduɗa koye hakkude Kaolack e hoore mum nottotoɗo Aliou Ba taw ko ɓeydude nden kay kisal e tawtorede préfet o Ñalawma hankoɓe erima noon population finoɓe Kaolack wa nde mbawata nangodirde ɓe dadiɓe addaɓe toon kamɓe kala gam wawde tigui addude nden ka e kisala e pittali ɓiɓɓe wuuro ngo kala anda sama jikko yi eɗen gandi ko fedde daride wiyete noon haɓotode ko fate banggue gueɗe debati gorkati en taw kadi gaɗa ko coordinateur mabɓe biyeteɗo Babacar Mboba holliti oɗo saaha ɓiɓɓe Sénégal naɓe poti ko rentade no fewi ha tenti noon ko fate banggue limore yaltude kene wona 54 suka debbo limede wiyede kay wonande oɗo bone peñjo toon to Dubayi taw kadi ganduɗa jomine limta hen taw ganduɗa kala kikiri goto foof ne wawi dañde ha kene wona million ngaji nogas pawɗi ɗum noon ko gueɗe poɗɗe asede ha luggiɗa taw kadi moni kala yiya ɗum wawa tigui wasiyade jirtino kame fiddino no fewi gatten koye mayde Astu sohna mo ganduɗa maynoɗo taw ganduɗa koko sowino no yarano lebbi jeenayyi toon to hôpital mo Louga ɓen sage-femme jeegomo taw ganduɗa ko nanggono ɓen ha ɗiɗo ɗaccita caggal kay ko sowi ɓene woɗɗoy no fewi nayoɓe hanki darima e yeeso suudu ñawor nde Louga procureur noon yidde mum ko yoɓe taƴane hitande kaso taw lew hen lewru koye ferme ɓe jiyata nangue ko wona ɗum konon kanko on ñawowo o taƴata ɗum ha laaɓa ha wiye cer ɓe ganda maɓe keddo e kasuji walla maɓe jaltu hono foti ɓe mbaɗat toon kala ko ñande 11 hen lewru moɓodiral to gueejo waya kikiɗe hannde o ngal moɓodiral noon waɗi ɓene gone yaadu mabɓe jaam aɓe mbeyna kaya drapeau kono ne kadi nate Karim Wade kamɓe noon koɓe PDS naɓe ɓe kolliti yiddeɓe ko Karim Wade nde artata nder leydi Sénégal moɓodiral ngal noon fuɗɗi koto Dalal Jaam hôpital Dalal Jaam ɗo gueejo waya kono ɓe mbaɗata yaadu mabɓe ngal moɓodiral noon ko yiddeɓe nde on jeyete e sumgoji taw koye sumgoji laamu yankoji hitande 2024 kanko on Karim Wade mo ganduɗa ɓoyɗo toon to Qatar taw ko tawiteɗo to Qatar ma en jaa ha toon to Ziguinchor garten ko fate banggue jangugo rebelaɓe mbaɗi toon oɗo saaha mo gonɗen e musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe Weltaare TV kabaruuji garan en ɗo e nder département Ziguinchor hande Barkaz ina woodi hakko Bignona wuro wiyetego Kotingor hakkude 7 heures et 8 heures subaka ina wayno robelaɓe ɓe palima ɗon otoji lawol Gambi noon ɓe kepti portable ɓe kepti kalisaji e subaka he so tawi en ummima ɗon roggomis eɗen gandi ko jumannoɗo gana mawɗo en mbino ɗeɗo balɗo sankima ina wayno Obama hanki e Bamule Santé Ba ɗo e nder Ziguinchor président Macky Sall o toɗɗima Benoît Sambou wonde mandataire e mawɗo mandataire uji élection o ɗum noon wuro ngo eɓe ɓe jokkodiroɓe foof kolli hen weltare e Benno Bokka Yakare Mamadou Faye ko kanko ardi ɗo ene enseignant ji o wi président Macky Sall hesɗitini hoolare mum e Benoît Sambou wuro wiyetego Hettu Kuti e nder Kafountine ngo woni koye nder île e nder île ɗo ngo woni e nder Casamance kamɓe de ɓe noddi président de la république e wallidiɓe muɗum yo balluɓe ɓe daña laana mbawa ko yettade nde wonno yaade toon ina waɗi caɗele e mabɓe yaade toon ina waɗi caɗele e mabɓe to banggal laana mbawa ko jogade holɗum nden kam mabɓe yoɓe balle laana taw ko laaɗe mawɗe ina wonde moteur essence kamɓe de ɓe goni koye hakkude ville
hakkunde ilemeje ɗum noon yettade toon ina waɗi caɗele so tawi en ummima ɗon simmandi balanto e département Kolda ko muusi waɗi toon ñande hecci hanki enseignant goto jangino école o yalti e école François Badji toon école o inira o yalti omo waɗa football ina wayno o maayi koye nder teere ɗum noon Weltaare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Kebe gorko mboto gonan ɗon ɗo e nder Ziguinchor joni ɗo Weltaare TV yallo ken walde jaam allahumma amina ya rabbal alamina. Amadou Ishaga Kebe sen jeewi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie to Mauritanie joguiɗo konngol laamu o Mohamed mo joguiɗo konngol laamu ngo Mohamed ma o holliti Mauritanie ne heeɓi kadi ne jogui dossier ji labɗi ceer ko fate banggue oɗo saaha haɓade kala ko fate banggue kalifande e nder leydi ndi ha tenti ko fate banggue esclavage e nder leydi Mauritanie. ɗum noon o holliti Mauritanie dacci dawal manggal no fewi hayso tawi woni kitale jawtuɗe ene teska wone gueɗe tene kadi ɓe jogui goomuji darnaɗi gam yurnitade haqqe innama ade e nder leydi ndi yurnitade kadi wonande so tawi ala ha hande to jimadi sattude woni e nder leydi ndi oɗo saaha ɓe gandi ɓe tacci hen dawal manggal no fewi warti kadi hollirde wonande nelaɗo ko fate banggue loni to banggue daranade haqqe innamade jillu mum e nder leydi Mauritanie dañi rokkede wellitare mawde no fewi gam kañum e hoore mum yirude wone gueɗe e nanirde wone gueɗe kame halfinaɓe ko fate banggue yoga e cate e nder ndiɗon mbadi kanko on joguiɗo konngol laamu ngu ha hande caggal namde ɗe o namda caggal batu jagoɗe hanki ko fate banggue koddigal hakkude leydi Mauritanie kame Sahara o holliti Mauritanie oɗo saaha ene jogui jaam mawɗo no fewi kadi hakkude ɓiɓɓe leydi mum e leyɗele taariɗe Mauritanie kala gam addugol jaam Mauritanie kame hoddi mum kala ko hoddiɓe ɓe ganduɗa nandirɓe kadi yaaduɓe jamanu ɓe galda caɗele hay gote batu jagoɗe hanki gouvernement Mauritanie artiri kuulal ngal ganduɗa hitande ujunnaji 2.5 ngal kuulal noon ko haɓade kala ko fate banggue financement ji ngaluji taw ko giwoji yoga e leyɗele goɗɗe ha e nokkuji kala faade parti ji e nder leydi Mauritanie ɗum noon wonata hankadi ni hunde jaɓetede ngaluji ɗi gandaka ɗo giwi gandaka ɗo jalti nadde leydi ndi wadde finance uji wone gueɗe kala oɗo saaha maɓe jurni to gueɗal kaɗangal no fewi jagorɗo kotki batuma ko hanki jagorɗo kotki kame boowe hanki batuma ko hakkude makko e ɓen entrepreneur aji ɗiɓe hanno jokkidde golleji ɗi dokkano ɗum ko caggal nde ɓen mbasi ɗoftade happu mo kappodirno e makko caggal nde on happu yonti ala kala ko gasi e golleji men ɗum jeeyi sababu o yowino golle mabɓe kene foto wonde balɗe 15 ngal kaldigal on waɗi ɓen kolliti ma jokku ɗoftade o holliti kala dokkaɗo golle so tawi kay ɗoftaki ɗeɗon golle golle mum kala koko dartinte ha timma navire bateau gujjannoɗo liɗɗi e nder maaje kadɗeɗe leydi Mauritanie kene foto wonde lebbi 3 woni koɗona bateau taw kadi ganduɗa nanggano taw bateau noon jeyɗuma ko littuwan naɓe ɓen noon jagorɗo mo littuwan hakkude leyɗele o holliti weltare makko mawde no fewi ɗum ko caggal jokkodiral hakkude jagore ɗiɗi ɗe jagorɗo mo leydi Mauritanie kame jagorɗo mo littuwan ngal jokkodiral jeeyi sababu ha ganduɗa on mare walla tan oɗo navire e hoore mum tottitama littuwan naɓe ko wona ɗum ko kadi ɓe nangganoɓe hen sappo mare en hen tatto ko Ukraine naɓe heddiɓe ko littuwan naɓe kamɓe kala ɓe ɗaccitama oɗo saaha mo gonɗen ɗum ko caggal e kala saaha teskede batoje nen kewi nadde maaje kadɗeɗe leydi Mauritanie gam wujjitade toon liɗɗi e kala saaha jagorɗo gaynaka mo leydi Sénégal woni Ali Salih Diop jillu mum to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o joɗodima e hoorejo jagoɗe leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Bilal Mashhoud
ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Sénégal to banggue jawdi daridi ɗum noon kanko on jagaɗomo leydi Sénégal addimo toon oɗo saaha ko sifodirede e bismade wonande ɓen joomen jawɗi nehoɓe jawdi tefankoɓe kala addoɓe jawdi daridi e nder Dakar e hoore mum gam Dakar ne hatojini e jawdi kala hittande so yeehi ha julde layyaji yontima ɗum noon aɓe bismatene kadi ndenka e kisal mabɓe kala ma toppite no feewi jagorɗo ndema Adama Bokara Soko konngol makko ɗiwa yaltini wa erima nandiral kame golle hakkunde Mauritanie kame Sénégal ɗum noon ko teskade caggal nde yaltini équipe aji jonɗi no feewi haɓade ndiwrindu hinde colli gam teskede so yeehi ha maaroji ɗi puɗɗima wuftude colli ne kewi bonnude goño kala ko wonno ɗon jogori wonde abbere maaro ittu ɗum ha laaɓa ha wiya ceera ngal taƴodi ngal jokkodiral noon taƴino guila hitande ujunaji ɗe 12 gam waddude jungo e fandu ko fate banggue oɗo maayo to banggue oga banggue kala colli ndiwe e kala banggueji ala kala ɗo mbawi sabbinde ni jibinde ni wonde ɗum noon wa erima oɗon équipe nde wawata laatade gam wallude Mauritanie haɓade ɗeɗo henna gueɗe ɗe ganduɗa hande ene tampini Mauritanie no feewi to Mauritanie keddoren ha joni Mauritanie kedora joni l'armée Mauritanie holliti jaggui kene fota wonde 50 e joyo migrant taw ganduɗa ko clandestin ɗannotoɓe gonno koye laanel mabɓe ɓe jinno fade ko Espagne 74 taw ko kilométre e nder maaje kaɗɗeɗe leydi Mauritanie to Nimlata ɗum noon wi noon ko lieutenant colonel Hassana Wuldu Rida o holliti kamɓe noon ɗoɓe nanggaɓe gone guel ɗon laanel ɓe galano kala kene wiye ñamde ni yarde koɓe gaynanoɓe kala tene ɓe jeeya koye nder leyɗele Afrique kono noon hay leydi gotiri inde mum sowtaka hena téléphone hakkude hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani nando makko woni hoorejo leydi France Emmanuel Macron ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi dendaɗi leydi ndi ha tenti kadi ko faare banggue Sahel Afrique kamen nden ko mum kala e caɗele teskade o saaha e nder Sahel yo e hoore mum ɓe battidi noon koye haare hakkunde Ukraine kame Russie e caɗele teskade ɗiɗon nokkuji kala sen giwi to leydi Sénégal sen giwi to leydi Mauritanie parena koto leydi Mali to leydi Mali Antonio Guterres kam woni secrétaire général ko ala ɗo kuuɓal fedde gotago windere mo loni yaltini konngoli mum yaltini konngoli ɗon koye jayde RFI ɗum ko caggal nde o namda toon ko fate banggue oɗo saaha battani leydi Mali e noonne kadi e ko fate banggue MINUSMA mo ganduɗa manda mum jogori gasde koye lewru fandu woni lewru juin ɗum noon so tawi woodi hesɗitinede hol yiyande mabɓe ɗo leydi Mali taaƴi wonande yaadiɓe muɗum ɓe leydi France kame Union européenne ko wayno Takuba noonne kadi e Barkhane Kala e hol yiyande makko holliti ɗum ɗo henna ko hunde sattude no feewi faddade nde tawno jogitiɓe armée ji taweteɓe toon oɗo saaha hay nden kay kisal ne ronkana so tawi noon hedditima tan konin koɓe leydi Mali oɗo saaha erago makko tan ko Union africaine nde wawata heblude konin koɓe timmuɓe gam waddude jungo e fandu wonande MINUSMA e wawde haɓade ha hande wonande pelle taweteɗe e nder leydi Mali tokkoro ko école fondamentale kam woni ko duppa toon duppa tan taw koye wuuro wiyetego Omro ha wontindondi ne tawi nder commune mo Bondo kam duppa kono waɗani mayde waɗani gañide kono kam ko duppa tan ko ha wonti ndondi to leydi Mali keddoren ha joni ko fate banggue ndema wonande commune mo Yerosoɓe kolliti weltare mabɓe mawde no feewi weltare mabɓe mawde no feewi Kifaso nonne kadi Menambo nonne Kumbiya kame Boura ɗeɗo guure kala goni koye weltare mawde wiide catal tambingal ndema ngal leydi Mali woni CMDT ɓe kolliti ɓe dañi kene fota wonde 39 taw ganduɗa ko ton ko fate banggue wiro woni bukki ɗum woni koɓe coñi ko wona ɗum koɓe dañi kene wona 39 pawɗo 492 taw ko ton wiro woni koɓe dañi so tawi noon koto banggue gawri ndi hinde Makka ko 480 walla mbiyen 498 jafoɗen 498 woni ton koɓe dañi ko fate banggue Makka ɗum noon ɓe kolliti hen
weltare maɓɓe mawnde no feewi to bange batu conseil de sécurité des nations unis bannoɗo gila heccanki taw nodduno nguɗona batu ko Russie ko fate bange haalde caɗele teskade leydi Mali ha tenti won e koninkoɓe arɓe leydi Mali waɗɓe toon gueɗe ɗe jooɗani nden batu noon ala kala ko nana hen haydara oɗo saama gonen e wiide jayde Mali actu bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Seno bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Seno ɓeydama ndenka e kisal nder mum e bowal mum kala ka ndenka e kisal noon ko wonande ɓen ɗanniyankoɓe natoɓe leydi ndi e yaltoɓe kala kam e bagasuji men kala nde jomumen gonata e ndenka jaam e kisala sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry indema koko alhaji Mamadou Silla dawriyanke kufɗo landa UDG taw kadi gandane ɓattino Alpha Condé nde joguino station mawɗo to lawol koya nder Conakry hoore mum on station ko hanki derguita haalaɓe siftinde on CNRD ko laamu hannde ngu kamɓene ɓe kolliti kala kay ko woni e dow lawol koɓe derguitoɓe haalaɓa ha weccere ala kala ko wawi faddade ɓe tettude jeyi laamu ko noon kadi guilay booli ha e mahɓe booli kala ko laamu yawtungu ronkanno kala maɓe guittu haalaɓe kaɗani ɗon tan hanki toon to laaɓe ɓe derguiti toon kuɓeje jonde no fewi hewɓe hen noon kolliti hen metti mumen ko wona ɗum ko ha toon to misére koré hen kala ɓe derguiti kuɓeje kewɗe tawanode toon tribunal Conakry mo disini lawɗi ni kala ko fati banggue jeeyi Alpha Condé yo fawe jungo ha loskoji ɗi gasa gam tumede mo hitande ujunaji ɗe sappo hitande ujunaji ɗe sappo e goho laamuji makko kala ko laamuji fitina ƴiƴiji seppuɓe waraɓe lebte kame gueɗɗe goɗɗe kala ɗum noon kanko e nogas e jeegomo goɗɗo mo nanguida walla mo tumda ɗeɗon gueɗe kala to Côte d'Ivoire ke dumbirdu no danga dumbirdu ndu danga kene fotto wonde sappo mineur taw komo dañani duuɓi sappo e jeetati dumbanoɓe nduɗon dumbirdu sanga 3 heures jamma hecci hanki o woni koɓe gurno wadde kala saha so wadde ɓe gasɗe luuroje haaɓe mbawi yiide bowala ko nden ɓe corti ɓe dogi kamɓe ɓen sappo kala ha ɗo ɓe cuwa taw yitede loskoji noon ne mbaɗa e ɓen renoɓe wonande oɗon kaso holko jeeyi sababu yebadeɓe ɓen dumbaɓe toon ha mbawi yaltude loskoji loggi ene hen kono kam ɓen yaltuɓe microbe ha hande inɗe mabɓe jiitaka tawoni duwaña taw ganduɗa komo duwaña mo amber duwañ mo ambe ngura duwañ mo aɓe ngura fawi jungo muɗum kene foto wonde go piccala 3 tonnes taw ko cannabis huɗo bonko ko ɓe nangi ɗum ko nokkuɓireɗo koto kosso ne tawe e nder leydi ndi ɓe nangi ɗum koye camion baɗɗo conteneur mo 40 pieds o woni moɓe nangi taw kadi nder mum ne waɗi kene foto wonde 1,3 plaquette woni koye nder mum ɓe teeɓiɓe tawi toon bidon baɗɗo kadi jaram goɗɗam ha heewi ɗum noon dognanoɗo on camion wiyama teeb loskoji goɗɗi ene jokki hen to Burkina Faso jangoji ɗiɗi baɗɗi hanke nder leydi ndi jeeyi sababu ha yimɓe jeeɗiɗo koninkoɓe jeeɗiɗo mbasen pittal men hen nayo ko wallidiɓe armée leydi ndi ɗum ko hakkude nokku biteɗo Sole kame nokku biteɗo wandumɓe ko ɗi hen nokkuji ɗiɗon janguji mbaɗi taw waɗi ɗum kadi ko worɓe jogitiɓe ɓe ganditaka taw to Somali sumgoji ko fate banggue sumgoji taw ganduɗa ko laamuyankoji woni sumgoji présidentiel tijjinoɗi hitande yawtunde laatanoki ngol lawol noon catal tammingal ko fate sumgoji hanki ɓe ɓayyini ɗum e jayde leydi ndi woni CNTV ñande 15 lewru me ko ndena ɓe jahata suɓade hoorejo leydi mabɓe ɗum ko caggal nde Farmajo woni Mohamed Abdullaahi Farmajo dirtino ɗum oɗo sa noon landaji 4 kewɗi doole ene yeeso makko kanko on Farmajo rebel mo cata ɓe mbi ko ñett ngala hen hande ngala hen janggo kaldigal mabɓe tokkatar jonde mabɓe yawtude to jamena yiddeɓe noon ko fate banggue laamu ngu ko dirtinde transition wonande ko rokkira koɓe jamira yoɓe tottir laamu ngu ko fate banggue sumgoji kene wona 50 fedde tawtoraɓe mbi ko loppet ngala hen kono ngal kaldigal ma jokku sappo nduɗo hen lewru taw kadi ɗo wata ɗum ko ɓen halfinaɓe halifaɓe hohoɓe mawɓe
ɓe leydi kattara taw ganda ko jillu roi belgique jillu makko to RD Congo duuɓi sappo ko yahani toon taw koye bismago Félix Sekedi hoorejo leydi Congo ne bismimo toon kanko on roi Philippe mo leydi Belgique ngon jillu noon waɗata ko ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndo jeeɗiɗi jafoɗon jeeɗiɗi lewru juin ha fenma sappo e tati ɗum noon ko lewru faandu jillu golle kame cehilagal siftinde on Congo mo RD taw kadi ganduɗa ko roi Congo mo RD mo Congo ko Belgique woni ko halfunoɓe jolam jaɓeri gaten koye jillu hoorejo jaagoɗe leydi Japon toon to Londres hakkude makko e jo Boris Johnson ɓe ciifodiri ciifande jonde no feewi ha tenti noon ɓattodiral hakkude armeji leyɗele ɗiɗi ɗe ɓeydude nden kay kisala tekkinde koninkoɓe hakkude leyɗele mabɓe galle danejo mo États-Unis d'Amérique Joe Biden hanki siifi holliti toɗɗima taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Karine Jean-Pierre suka debbo mo duuɓi 44 jeeyaɗo toon to Guadeloupe hakkude no Haïti garɗo États-Unis d'Amérique ne yaara duuɓi joyya bamum ko chauffeur taxi nene mum ko cafro ko ballowo safroɓe to nder galle kam tigi woni jannguɗo ha yaltito université Columbia mo New York kadi woni e campagne uji ɗiɗi Barack Obama kadi woni hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi kadi tawtorama hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ko fate banggue Joe Biden kam woni hanki toɗɗaɗo woni porte parole tambiɗo konngol galle lamorgo woni galle danejo ngol woni goo ɓalejo hebde oɗon poste kono kadi ko ɓalejo mo ganduɗa resimo kadi ko debbo no hono makko ni on debbo desɗo mo kadi ko journaliste liggoto koto CNN mo jayde mawde nde leydi Amérique eɗen gandi wonande kaccatala mabɓe ngala ɓurgal ɓattitade e oɗon fannu kono o jogori ƴettude golle makko sappo e tati nduɗo hen lewru ndu gonɗen to Irak ko wen peƴƴerde leydi mus nde ari toon jagorɗo cellal ɓalli holliti nde men peƴƴerde arde toon hanki jeeyi sababu ha neɗɗo goto wasi en fittanu mum kene wona ujunnaje joyo neɗɗo ne tawi hôpitaux ji ne donki fofde fofan men ne satti no fewi wi bireɗo Sayfi Al Badre jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi Yemena coalition Arabie Saoudite kame yaadi mum kala rendunoɓe ngam wadde guerre to Yemen ɓe kolliti subaka hannde aljuma ɓe ɗacciti kene foto wonde temedde taw ko rebel en dumbanoɓe toon to Arabie Saoudite ɓe mbaɗa koye laana ndiwo ɓe nawta hedde kerol ngol yemenika taw kadi ganduɗa wi noon ko jayde nde Arabie Saoudite nottirtede Al Akhbariya ko ɓen kolliri ɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanɗe kekiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ko musidɗo moon a haali Abouba